alaikum. Waalaikum salam. Ese da wawi wadde ɗum ɗo onno yantere sal ese wawi hollude lam ɗo hanndu ɗum woni ɗum a faalaɓe holluno men wa joni gollitirɗon ɗo quoi eyyi ke joni sima en yetti ɗo joni ɗon tablette machine am ha gassi ɗo imprimante on ɗo eyyi après mi yaha client jon ko soodi bagage ko soodi ko mi wallinamo takko ɗo eyyi soodinam o tanggal ɗo joni andi ko tanggal ɗo soodinam o tanggal ɗo eyyi ƴetta mi winda inde makko prix makko mi waɗi windude waɗa ɗo joni temedere 500 la binde bindi 500 eyyi après mi ara ga eyyi ibba ok mi yami après ɗuma ga référence mi winda ɗo inde bagage ko soodi ko boya faami eyyi ɗo bonbon faami somi pari ɗon mi ara a suivre yami ajouté inde client jo mi woni wonnade on ara mi waɗa ɗo tombo korka ndaw ari korka ndaw ɗa gassi ɗo ok eyyi mi pari facture o yalti ɗo facture o ha gassi ara mi ɗiba ɗuma ɗo faami heɗo imprimante tum ko yaltanima gan affaire o taƴa kayit ɗum ko waɗa ni taƴi kayit ɗum ko ha gassi tami jonnamo ko ɗum ni woni gollitirde no moƴƴi no arrange men eyyi dal alhamdulillah